أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. إن أمته إن أندر آياره بيقول فأضلهما الشيطان فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم ولكم في الأرض وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. dow maare nder maare gonɗe nane ma en timminano sharha maare to nder maare ummotode ayara nde nder sharha maare ummotode kayre wonta fuɗɗirde fa azallahuma cheytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi wa qulna habidu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hinin. yan ɗon nder ayara ma en timminano nde to iblis wari tawi hawwa tawa annabi adam to nder aljanna ndengel hunanake hawwa'u lekki ɗum lekki dumare to ɓe ñamiki ni ɓe dumoto nder aljanna, to ɓe ñamaki bo ɓe gurto aljanna. hawwa'u bo wi kañum bo ɗon laɓɓini waɗa seko wala goɗɗo nder tagdi Allah o hunorto inde Allah alhaali o fewai. iblis bo fewai kono na warati shajarata sai hawwa'u sai itti lekki akaza salasa habbatin o itti ɓikkon taton nder lekki go akalat wahidatan fil hini sai o ñaami gotel e wakkatel ngel wadde kalat wahidatan li nafsiha o sigani hoore mako gotel yeeso wadde kalat wahidatan li zawjiha ɓingel gotel bo o sigani gorko mako mana yeeso seɗɗa to gorko mako warti hanko o ñama gotel gorko mako ñama gotel to ni noon o waɗi fa ata adamu sai annabi adama go warti fa kala habbatan sai ñaami gabbel muɗum ngel o hokki ɗum waɗarat anhuma malabisuhuma kullan lisha eɗe pat maje heɗe ñayti heɓe garti sul maɓɓe ɓeɗo ndari nder aljanna ɓe ngala koye ɓorno fo baka adamu so annabi adama woyi o saha fi aradil jannati ha nokkuje aljanna fu annabi adama woki nder maje hatta akhadahu almalaikatu har malaika ngari nangimo noyi ko fe'i qala lahu tabaraka wa ta'ala sai jomirawo wiyata annabi adama ya adama malaka annabi adama ko heɓuma Allah ƴamata mo qala so wi innahu akala shajarata ay lekki o haɗanoki o ñamiki Allah wimo alam an hakuma antilkuma shajarati wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. mi haɗa on na ñamugo lekki ki ay mi haɗi onki mi on bo shaytanu ngel ɗum konnejo moɗon. qala sa annabi adama wi aɗanni hawwa'u hokkiyam lekki kiɗo hokkiyam ɓingel lekki ngel wiyam mi ñama fa qala li hawwa'a sai jomirawo wiyata hawwa'u malaki e an bo ko heɓuma hande har ittuɗa lekki ki kaɗanoɗa qala ngel wi nasahani iblisu wa aksama bi ismika wala ahadu yaqdiru an yaksima bi ismika kaziban. iblisu hañum waɗaniyam nasiha ko dow ñamugo lekki ki nden bo ngel honori inde maɗa ya Allah min bo mi andi wala goto wawata honoro inde maɗa bo fewai. fa qala sai jomirawo wiyata mali iblisa waɗi dukul jannati iblisu mo kono no nastiri aljanna ɓawo haɗama nastugo aljanna. qala sai iblisu wiyata arkalannil hayyatu ay mbodi nasdiyam aljanna ka sai Allah wiɓe to fa ubidu kanjum waɗi sai ɓe jippina jami'an kala maɓɓe adamu wa hawwa'u wa iblisu wal hayyatu annabi adama hawwa'u iblisu e mbodi jardi iblisu nder aljanna fu Allah jippini leddi nde ɓe jippi bona ba'duhum li ba'din aduwwun ɓe fu sai ɓe garti konne en yoga maɓɓe komoe fu lati konnejo bandu to ni fanazala adamu bil hindi annabi adama jippi leddi hindu india wa hawwa'u jippina bi jiddatan jidda wa iblisu bil ailati iblisu jippina ayla ton ha nder syria jota ɗum woni war hayyatu mbodi hañum bo jippinama bi asfihana hañum bo ha andalus e mbiyata sifin jota ɗo toto ton iblisu bo jippi ko moe fa jippi e annabi adama jippi india hawwa o jippi jidda iblisa jippina ayla to nden mana nder leddi syria to nden mbodi bo jippina asfihana mana sifin ha kayre mbiyata sifin jonta to fastaha ya adamu salasa mi'ati sanatin la yarfa'u ra'sahu ila samai annabi adama ɗon semta
ta wato o ndaara dow ma sey ɗo waɗi duuɓi temeɗɗe tati o ndaarayi ɗo ko waɗi o hoyokki o woye tan bo li hadil mukhalafati ko waɗi ngam o luuti joomi ko e o ñaami lekki ki Allah haɗi mo ñaamugo ɗo to kanjum sey hulnimo nden bo semtimo to kadi Allah mo o luuti o foti o ƴefta gite maako o ndaara dow o tiito Allah e ɗo waɗi duuɓi temeɗɗe tati o ndaarayi asamanji oɗo woya bo to sey joomirawo wi fota laqqa adamu min rabbi kalimati to sey joomi ko hokkimo kalimaji ɗi o jangdata jangi ɗini e ko garɗa pat yafama alhamallahu adama kalimatin joomirawo longini annabi adama kalimaji akhadaha minhu jalla jalaluhu annabi adama jaɓi kalmaji ɗi daga ha Allah fataba alayhi nde o jangiɗi bo sey Allah jaɓi tumo mako mana qabila tawbatahu alkalimati qila woɓɓe mbi nder kalmaji ɗin kanji mbiyete rabbana zalamna anfusana wa in lam tagfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin ya joomimin min toñake yonkiji amin min toñake yonkiji rabbana zalamna anfusana min toñake yonkiji amin Allah am toni a yafaki min a hinnaki min larto nder rusuɓiɓe bada abi ha sey annabi adama do'ori kalmaji ɗi Allah tidi hokkimo ɗi wa taba alayhi Allah jaɓi tubu mako qabila tawbatahu jaɓi tubu mako innahu joomirawo huwa kanko wiyete attawwabu jaɓowo tuubu ala ibadi dow jeyaɓe mako ko nde fof kanko jaɓata jeyaɗo mako lutamo amma to tuubini Allah mi tuubi so Allah wi jaɓi arrahimu bihim Allah hinnoto jeyaɓe muɗum adamu talaqqa kalimatin min allahi tabaraka wa taala annabi adama jaɓi kalmaji ha Allah wa taba biha o tuubiri ɗi bo wa qabila llahu tawbatahu joomirawo bo jaɓi tuubu mako wa iblisa nda toon o wi kalmaji rakkaba kalimatin min indi nafsihi kanko annabi adama o reeni o wawi ko ɗume wakkati Allah tikkanimo ko o luuti Allah har Allah jippinimo duniya ha o wari o jooɗi duniya ha o duuɓi temeɗɗe tati wala ko meeɗi wiigo Allah hanko o hulay ɓamtugo yeeso mako ma o ndaara dow o anda ko o wiyata sey o reeni sey nde Allah longinimo ɗume haani o wi'a Allah sey Allah wimo to nda ko ɓeyata hokkimo kalmaji ɗi o wiyata o wiiɗi kanjum e sey Allah jaɓi tubu makko amma iblisu nde Allah hoddirani ngel yafatake ngel waɗi kalmaji kam ni juugaru guda min indi nafsi amma ha ngel ferni ɗi a ngel renayi Allah wi ngel ko ngel tuubirta kangel wato ngel renno ba annabi adama wakkati ngel yeddi Allah Allah wi ha e no waɗi celɗa sujudango annabi adama e ngel jeeɗo to ngel jeeɗake to Allah longinta ngel ko ngel wiyata to longini ngel o jaɓa tuuma ngel amma nane ma nde o waɗi aybe fo nden ko waɗi ngaruɗa kaza so ummi waɗi ka waddugo hujjaji to o tona sa o accata amma to ni o waɗay aybe o wi'e ko waɗi ngaruɗa aybe o jeeɗo to o jeeɗake kam ay mbiɗo mo ko waɗi ngaruɗa aybe andi ko wiyata mo sey omo to tameto iri kaza e kaza ko handata waɗu o heɓi famtineki o jaɓanama bo amma to ni o honduko o naftotan ko woodi hujjaji to o wi'ama ni o wi'a ay kaza ay ngam kaza to oɗo kam caɗɗum o acca woni seeɗa waɗidiri kalmaji daga har hoore muɗum wa taba biha ngel tuubiri ɗi walam yustajab lahu ngel jabanaka li annahu laysa indahu isnun wi'ugo kalmaji ɗi seeɗa wi na ngala isni ha Allah ngel renayno Allah man hokka ngel wi'a ngel nda ko mbiyata o wi hadha sirru talaqqil isni min al mashayikhi ɗo kanjum wiyete sirru jaɓugo isnu daga shehu en e kala kuugal ɗum ngal andura ngal amma ta jaɓi isnu to sey ngal laato ngal nafi goɗɗo bo ya huwa ngal jaɓa isnu to ko ngal hokkata o jaɓuɗo isnu ngal hokkata mo jaɓa isnu to ni adamu allazi talaqqa min rabbihi kalimatin taba Allahu alayhi annabi adamu jaɓuɗo kalmaji daga jomum Allah jaɓi tubu mako ay wa iblisa allazi taba bi kalimatin tubirngel kalimaji akhadhaha min indi nafsihi lati kalmaji bo daga hoore magel kangel ferniɗi lam tuqbal tawbatuhu tubu iblisu jaɓaka ko waɗi kangel ferni wali hadha sara al mashayikhu yastamiluna al izna fi kulli shay'in kanjum waɗi shehu en jeyaɓe Allah ɓe ɗon ɗaɓɓita kutinira isne e nder kala koɓe gatta fof sey to ɓe tafi isnu nden ɓe kuwa ɗum
wa sirru yasri ma al izni sirru bonani ma yaade be iznu to a heɓi iznu ni a heɓa sirru e sirru ko ɗum irin ɗumen marɗo iznu majum kañum hokkata ɗum nafa e goɗɗo bo andirma amma bo ko hokki ɗum nafata hatta rasulu sallallahu alaihi wasallam talaqa alqur'ana min jibrila wa huwa aqrabu ila allahi min jibrila ay ayana annabi sallallahu alaihi wasallam jibril o denimo qur'anu nde fuu mare kala aya pat jibril jangi kande annabi jangi ka amma alhaali bo annabi jo ɓuri jibril ɓadaki allah jibril waɗama ɓadaki allah amma aya fo o jangataka no andiri kamat o jangataka so o rena seyto jibril waddi ka ko waɗi kam o heɓa isno wode allah on yerɓi jibrilu to o rena jibrilu janga ka o heɓi isno maka alhaali bo ha allah o jaɓi ka bono allah wiyata wa innaka la tulaqqa alqur'ana min ladun hakimin alim aɗon jaɓa qur'anu nde daga jungo allah hakimun alimu to amma si allah no aya ngo ko walla wi nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bi lisanin arabiyyin mubin jibril on jippodi be ayaje man waddi hokkumaɗe ɗoni walakin habba talaqiya annabijo o ɓuri jibrilu ha allah amma o ɓuri yidgo o jaɓa hunde daga isnu kanjum woni jaɓugo qur'anu ha jibrilu wadayan ila llahi bi isnihi ayi allah bo ɗum wiyamo oɗon ƴona yimɓe faago e allah e isni allah adamu akala hadi shajarata annabi adama o ñaami lekkiki wa aklu shajarati suratuhu suratu masiyatin wa fil haqiqati huwa ɗa'atun fi haqqi adama ñaamugo lekkiki sura majum to ɗum darama ɗum sura geddal bana o yeddi allah amma to a ndaari haqiqa ko won nder ma kam oɗo woni allah ɗum ɗowtare ha haqqi annabi adama هذا إصيان الخواص ظاهره معصية وباطنه طاعة hanjo to yake feere singa jiyaɓe allah heeraɓe ɓe ngaɗe hunde wonde nde hakkilo ma famayi a yiyande bano kamɓe baɓe luuti ha yi'ugo maɗa alhaali bo ko sawi nder maɗa ɗum ibada kamɓe ɓe andi koɓe ngaɗi adama fi baɗinil amri na jawol haqqu tabaraka wa ta'ala annabi adama ko suuɗi ko won nder haqiqa kiita ka allah on woldi be maako e allah waɗanimo munajatu wondotiri be maako wa qala lahu jomirawo wimo ana halaktul jannata wannara o attuhuma bi anni amla'uhuma allah wimo min tagi aljanna min tagi yiite mi waɗani ɗi alkawal bo ɗi fuu mi hebbinayi ɗi wala yumkinu hadha illa ida halaktu halqan wa akhrajtu min sulbihi zurriyata fihim muɗi'un yasabu ila aljannati wa asu yasabu ila annari jomirawo to hebbingo aljanna yiite wo waɗata ko sey to mi tagi tagdi ndi nder ha ɓaawo maari mana koni dañata sey mi hokkandi zurriya ka laato won ɗowtiɗo nder maɓɓe sey yaha fa aljanna aljanna heewira ɓe ɗowtiɓe laato won geddowo nder zurriya tagdi ndi hanko bo gedduɗo bo dilla yiite haɓe oɓe kebbina yiite to ni wa kallaftul malaikata famtana'u wal hural ina oyi to mi ɓilanino malaika en dongal ngal mbiɓe to nda ɓe mbawayno mi ɓilanayi ɓe dongal inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa bayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula allah wi to mi deftini malaika en ɓe cari ɓe mbiɓe mbawata ngam to har mi waɗay nder maɓɓe ɗowtiɓe nasoɓe aljanna yeddoɓe nasoɓe yiite ɓe anda ha to ɓe gonata wal hural ina to nden bo mi andini hurul in mi to mi hoosaɓe kamɓe nde na ɗum yimɓe mi tagdi tan haɓe mi hokka ɓe ɓilana ɓe dongal ngal ɗowtiɗo nder maɓɓe mi tafitina ɗum nder aljanna lutuɗo bona mi yara ɗum yiite kamɓe maɓe calli allah wi inna aranna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa bayna an yahmilna wa ashfaqna minha wa hamala al insanu allah wi mi fe'ini al amanata hoolare wonde mana kuugal ala samawati mi asamanji ndaɗi kuwa nda aljanna nda yiite to ɗi ɗowtake ɗi nasa aljanna to ɗi luuti nasa yiite leddi ma ɓe wi ɗum bani ɗi pat ɗi calli ɗi wi ɗi mbawata ɗi kultori ngam ta ragare maji laato hiite ngen amma ɓi adama nde won sembe ha allah se wi jaɓi he ƴefti alkawma qala adamu sa annabi adama wi ida kana fi hadha ridaka fa ana amtasiluhu to mi waɗi ni
ko mbiɗa mi waɗa ɗum to mi waɗi ɗum to ni a yerdotam min kam mi huway ɗum annabi adama wiyata Allah qala so jomirawo wi annabi adama sa azharuka annaka khalaftani wa asaytani mi wanginana yimɓe mi a luutiyam a yeddiyam qala sey annabi adama wi in kana fihi ridaka fala ubali ko ɗum andinta yimɓe fof to ni an on a jaɓi a yerdake mi huwa kuugal ngal an kama andi na a wañayiyam nden bo manani mi waɗa aybi hakkodam be maɗa sika ngam andingo yimɓe tan mi yeddi mi luuti to mi jaɓi mi waɗay to ni annabi adama bo jaabi fali haha khalafa zahiran aya ka ko kiita ka ha zahir maka ka luuti baɗin maka ko bo fali haha ngam ɗum khalafa annabi adama o luuti Allah zahiran ha ko wangi o homo ɗi on amma oɗo ɗowtani Allah haqiqa tan haqiqa ha haqiqa ɗo tare Allah wolduɓe Allah waɗa ndano gaɗaymi ndano gimmi gaɗana o wi o jaɓi ay ɗo tare timmude qala ibnul arabi al-hatimi o wi lamma akala adamu ash-shajarata nazara ila al-ardi annabi adama nde o ñaami lekki kiki Allah haɗi mo aton geddalno kam da hanko ma sa o farte ko sai Allah jippinimo leddi nde o jippi leddi bo wa kana khalifatan lillahi fil ardi sai o laati o hanko lutani Allah ha leddi ma to hano yeddi Allah wono Allah o wattamo khalifajo muɗum ndamo o ñaami lekki man ha yi'ugo kam fakat o luuti o yeddi Allah to alhaali mo nde o jippina leddi ne o wartaraka goɗɗo naalaɗo mo waɗa barka mo nafata sai Allah waɗimo khalifajo muɗum to a sene ka jippineki leddi ki ɗum kayro e makko toni وصار أبا لجميع الأنبياء والمرسلين والعارفين والأولياء والمؤمنين إلى يوم القيامة وارتو ما ko leddi ɗo annabi adama sai o raati hanko woni baba annabo en fuu kala annabojo fuu nder zuriya makko lulaɓe Allah ɓe fuu nder zuriya makko ɓe gorti anduɓe Allah ɓe fuu nder zuriya annabi adama ɓe gorti walo en fuu nder zuriya annabi adama gorti mumine en fuu nder zuriya annabi adama gorti ha dargal to ayi ɗo kam wiyatake ɗum geddal daraja o ɓeddi يعني وصار أبا لسيد الوجود محمد صلى الله عليه وسلم هر أولاتي ما أو بابا النبي صلى الله عليه وسلم أي من درزور يا مقول قال ابن العربي لو كنت أنا في محل آدم لا أكلت جميع الشجرات وأكلت فروعها كلها فمن قلنا إذا درد النبي آدم داري وقتين غير وقت كون نعمل كيكي وينابي غير نعمل كيبان من نعمل كي كيفو من نعمل كي هر دادي ما كي ما ميرتا من نعمل وهذه المعصية سورية وليس الإصيان حقيقيا دون جدا قال ها ظاهري هاكو يأتي قال جدا أما قال لا راكي جدا ها حقيقة حقيقة لو تاري وليه يشير الجيلي بقوله سيد عبد القادر الجيلاني كان جو سبط وكونغول ما كونغول ويقول ولي نكتة غراء هناك أقولها وحق لها أن ترى بها المسامع هي الفرق ما بين الولي وفاسقين تنبى لها فالأمر فيه بداية وما هو إلا أنه قبل وقعه يخبر قبلي بالذي هو واقع فأين الذي يقضيه في مرادها وأين لها قول الفعال تلالي فكنت أرى من هل إرادة قبل ما أرى الفعل مني والأثير متعاوي إذا كنت في أمر الشريعة آسيا وإني في حكم الحقيقة الآية وولي نقطة من فائدة ko toɓɓere garra fayida laɓ ka mbula ko toɓɓere wulde lamde wona ha ɗo sagulu ha mi tan mi wigonde o hoqqara ha henake bo hani antara a wi hal masamiu noppinanoji ɗi ni aynanami ɗi pamanami ko mbiyami yiyal farko toɓɓere mbiyami nde hayre woni sendode ma baynal waliyyi o fasiki hakkude walojo e fasikijo tanabbalaha finan halaka والأمر فيه بداية هذا من وادي قاوكين عند المال وما هو إلا أنه قبل وقعه أما هي دخل ولا يخبر نفسي إن قال بك بالذي هو واقع يرن أمدرن عندنا كفء أتو يوا ما أنا هو ده وندة أيه جار ولا توالين ده هنكو عندي هكما كو عندر مال ورن نعم حسنا قدوم كو أرينا قدوم هيو لا تون أكون أكو الله نبادة amma to fasiki jodi ɗum bona ko on gedda toni
فأجن الذي يقضيه في مراduha miɗon huwa kuugal ngal ɗum wiyata muyo magal wono ha an woni wa ayni laha qabla fi alif ali amma hitaram ɗon ɗelliti andi kuugal ngal nda ko ngal huwata nda bote magal daga ngal huwaka to kuntu ara min hal iradata miɗon yiya muyo Allah nder kuugal ngal qabla ma aral fi'la daga mi huwa kuugal ngal min ni daga mi waɗa ngal miɗon yiya ko Allah nufotoɓe magal wal asir mo ɗawi إذا كنت في أمر شريعة أفسر تبهوين قال قط مو عنده وأي لو فكون يدي لوتي فإني في حكم الحقيقة دايو أما مين عندي لوتي لها حقيقة الله توني شو يسألني عالم في الحجاز أندرو قط موجب قط من فتحها مكة سعودية سو جميع ما معنى قوله تبارك وتعالى ما معنى كونغر الله فأسرى آدم ربه فانغوا annabi adama o yeddi joomi ko o majji ɓoltuɗon mbimomi adamu abdoulillahi tabaraka wa taala adamu ɗum jeyaɗo allah wa hada kalamullahi ɗo bo allah woli wi ngo'ol fa asa adamu rabbahu fangawaɗo allah lahu an yaqula asa adamu allahu kaci jomirawo kanko tagi annabi adama en jeyaɗo makko ɗon henanimo bo o wiya annabi adama yeddi luuti ɗo kam haqqi allah wa amma ana wa anta amma min e maɗa konano amna o adama en ɓiɓɓe annabi adama ɓiɗɗo bo fotayi wi'ana bawa muɗum kalimol kallugol yajibu alayna bururu abina ɗo tan oɗen bawa meɗen wajibi dow men allah kam allah waɗama ɗotorano annabi adama ɗo tan to allah allah bo wiya annabi adama ko mari haaje ko amma min e maɗa en fotayi mbiyen annabi adama yeddi ngam enen kam bawa meɗen yewwa to misal ɓeɗon gaɗa misalu koye ɓinguel ɓiɗɗo kay sai dada ma ko waɗi aybe lure bawa mako man to dada man toon ha woni so bawa man ƴonata ɓinguel man yonodiran merejo o yonodiran merejo ko bansajo o to guilengel wiye bansajoru to guilengel wiye dada ɓeɗo mboɗɗum ɗo woloma ko waɗi kangel kamgel fotangel wiya ko bawagel wi ko bo wi baɗɗo dillanam ɗo sey o ƴoni ɓinguel ma ƴonanam baɗɗo o noddanam o wara to guilengel wiye baɗɗo gara yo dada ɓeɗo mboloma kangel ɗowtare on wajibi dow ɓinguel ɗo kanko bo gorko on bawɗo wiya debbo makko no yiɗi ko to ni allah e taglaman allah to wi annabojo muɗum wane waɗi kaza o feli o hooli an kam a fotani ɗum annabojo waɗum bawa an kam a fotani mbiyaka to ni to maqamu na ɗum kanjum wiyete maqamu men a sew wiyatamo o wi modi won min e maɗa kam en potawi mbiyen annabi adama luuti allah allah bono wi ɓawo ɗon enen kam maqamu men kay sew wi tomi enen maqamu men summa jtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada to allah wi annabi adama luuti yeddi enen bo sen mbiyen allah subti annabi adama allah jaɓi tuubo annabi adama allah handiti annabi adama kanjum woni haqqe dow men enen kan na fasirgo arande hawan dow men fasire yeeso ha wa asa adama rabbahu fangawa ɗo ɗum allah wiyata ka enen bo ko mbiyeten to en jottaki ka jawne se mbiya summa jtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada nde fu ɗum ayaje allahu yaqulu jomiraɗo ɓe wa asa adamu rabbahu fangawa wa amma nahnu amma enen falisano haalina enen ɗemgal men ko wiyata yaqulu ngal ɗo wiya summa jtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada attawabu yullaqu ala llahi tabaraka wa ta'ala jomira hanko jaɓo tuubu likasrati qabulihi li tawbatil ibadi ngam jomirawo ɗon jaɓa tuubuji jeyaɓe kanjum waɗi ma o wiyete tawwabu ɗum o ɗuɗo jaɓo oya tuuba o yaafo ɗum lutamo tuuba o yaafo oma luta tuuba o yaafo oddumma luta tuuba o yaafo ɗo kanjum waɗi o wiyete tawwabu ɗuɗo jaɓugo tuubujo arrahimu nam yuqalu lil abdi ta'ibun jiyaɗo ɗo wi'e ta'ibu jiyaɗo allah jaɓo tuuba to goɗɗo tubanimo o wiya o jaɓi wa tawwabun oɗo wi'e bo tawwabu ka oɗo ɗuɗɗo jaɓugo tubuji yimɓe mana kala ɗaɓɓotogo tubo ha mako fu o jaɓanayi ɗum mana to hokkimo gellol o jaɓay wala yuqalu lillahi ta'ibun amma allah wiyetake ta'ibu allah jaɓo tubo nde woore kanko sey tawwabu to ni
قلنا اهبطوا منها جميعا تواب معنى تائب تواب Allah kam tawabu yete jabo tubu ko ne amma waytake jabo tubu nde wore doni qulna habidu minha allawi semi annabi adama jippe aljanna ka min aljannati jami'an on fu modon daga an be debbo mada be iblisu be mbodi fu karara hoto gitake aya ka li ya'rifa alayka wa arshatan tanayka wada alaf fa imma yati annakum minni hudan to on jippake on koti duniya to mi waddani on kanda kitabun deftere aw rasulun ko mi waddi dulaɗo nder hakkunde ma e zurriya maɗa ko manta mbiya hudaya tokkiɗo kanda am nder zurriya maɗa fa amana bi nuɗɗiniyam wa amila bi ɗa'ati huwi ngam ɗotanaki am allah wi to ɓe ka fala khawfun alayhim wala kulol dow maɓɓe ɓe kulata ko ɗume wala hum yahzanuna ɓe cunatako bo ha lahira kulol ɓurna fu ɗon limte ha duniya kawfu ɓurna fu ha duniya woni husnu bo ha lahira ngam kawfu amma ɗi fu maji ɗi gonay ha duniya ɗi gonay ha lahira latto goɗɗo ɗon duniya ɗo woodi ko hulata ko moe fu woodi ko hulata nden bo woodi ko watta mettinamo ɓernde sunamo to lahira ma non noon woodi ko hulnatata bo woodi bo ko sunata ɗum mettina ɗum ɓernde to amma allah wi ɗowtaniɗo mo fu ko man tabi'a hudaya ko moe ɗowtani kanda am o nuɗɗini fa amana bi o amila bi ɗa'ati o huwi bo ngam ɗowtanaki am wala iri maɓɓe kam fala khawfun alayhim ɓe ngala kulol dow maɓɓe wala hum yahzanuna ɓe cunatako ko wallazina kafaru hefni ɓe bona wa kadabu bi ayatina ɓe pewni ayaji amin allah wi mana kutubina ɓe pewni defte amin ulaika ashabun nari kamɓe wiyete jomiraɓe yiite ɗum khaliduna ɓe dumneteɓe fiya nder yiite makisuna ɓe joɗotoɓe alkhuludu almuksud ɗawilu jonde yunde wiyete dumaki walaw lam yakun dawama ko lataki dumaki ma nde ɗo wiye khuludu la yaktadi dawama nde ɗaɓɓitawa sey dumaki fali hadha qala llahu fi ba'di al-ayati allah ɗo wiya ayaji goɗɗe khalidina fiha abadan law kana alkhuludu yu'adhinu bilkhuludi ad-da'imi lama taju ila abadan to wi khalidina ɗo ɓe jottoɓe nder to ɗum aljanna to ɗum yiite ɓe jotto nder maage ko nder aljanna kam ko nder yiite nge si allah ɓedda abadan ɗo toon to wi'ugo abadan ɗum hanjum famtinta dumaki abadan won dumaki amma khalidu kam ɗo kana ɗum na dumoto alhamdulillah alilmu indallah allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad abdika nabiyyika rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin